batterie majunooɓe Trois familles, mille problèmes. Serie, c'est la Réalisé. Trois familles, mille problèmes. Boni kotigal, boni endam. One combino dami, one combino dami, hey hey, one combino dami. Bida, mi naulirtake, oh mi seretake. Tampere gili ari, oh oh, tampere gili hoini kam. Fasirabe nanjala, oh. Ada urang-urang musdam dergale, ada tonye, ada yene, ada ude, ada fie, depas timani. Amre, anu ko jimmi kala na kame Abdourahmane no. Yow ana hanga walla ek hemma an gilpinɗa yi kam hono garata ha salam joɗɗa salminanima haɗ kam weeɓe abdourahmane he Amadou Yaaf ab fini Amadou jimmi kalna kam Abdourahmane sabu Sofia nan lele nofru makko tan ne ƴakka ina rendina amen on gorko garnoɗo ha joni ko on haala mum haalte Amadou mi lorni mi tampi mi anda on gorko yoɓe goppom sabi Allah jeew haala kiram tan kalata ɗo ay min meɗa andi Sofia très bien meɗa andi Sofia no feewi Sofia wona peno Sofia takkatam ɗum accu inde Sofia nden gufɗa tan haɗo Sofia an a sellani Sofia aɗa cohli wat feere jewtida e Abdourahmane yo wat ko yaawi ko yacci doga yewtida Ahmadou si wona ɗum ma Ahmadou wat ko gacci ko de ma Amadou yeeye galle o bukay min no hawirmani ko noon hawir kam mi yewtide e Abdourahmane kono noon an holto Amadou fawi wiiden yeeye gallo ƴeew Ahmadou tagi ɗum wi ina yeeye galle o aɗa andi Ahmadou Amadou hol ɗum komi poojeeɗo jaafoɗa komi poojeeɗo tan wona ɗum ay ƴeew ay affaire jokkere en ɗam nde affaire jormodirgol ngol ɗum tan tagi ɓerde bukede ko jinnoɗa haalde ko jimmi jokkira ko ɗum woni komi poojeeɗo mbima yi walla ana nanta Poular wat feere jewtida e Abdourahmane wallahi ko Ahmadou ngati ko goto wawi yahde fontodira mum ha wasa wadde ko ngati ko woni Abdourahmane Sofia no yiɗi ko rendindemi e Abdourahmane anen no waɗatni min hakkunde mi Abdourahmane ɓetto honko mettude min e makko min gewrata ko nan min gewrata ko ñaama an aɗa andi Abdourahmane no way Sofia nan tan rendina amen mi ñaaguima sabi Allah kaala hen sabu on gorko garnoɗo aɗa andi mo laabi 33 on baddino ɗo en woni garnoɗo ha mbaɗɗon kabɗon haare mi maayi hooram goƴani mi woƴaka on ay min docteur o kasti ɗum haala hewko ko welelelelo no wawa hooram sellani ƴeew ko hooram goƴani goto mum fof yo ƴeewno réglide probléme mum a faami eyyi ɗum noon ala e saabu Sofia wat ko yaawi e ko yacci jewtida e Abdourahmane doga fontodira Ahmadou bukade ay mimi haalan ko kalta ko ñan hen ɗo wonno ko jeewo e Amadou wonko haaldi nen uddi hooram nde hande kadi garɗa ɗo jiɗɗa haalde hunde calɗa jokkide ha bukade min komi debbo mawɗo kilifaɗo mi wona cukalel ay min mo nangirɗon cukalel o wona cukalel ko suudi haala fof ma ko haali ɗum arta jimmi ko kalno kam ko holɗum yahata e galle he par ce que mi hangaka mbiɗa wonde hakkillam Sofia an kam est ce que beyma ɗi heeɗi jofde an neɗɗan holluma sa wawa an aɗa wiya ɗum ko gayɗi keedi te noon mi tampi haala ka haɗa jin ummoɗa Sall he umluɓam salam mi wawa haala ka de jeew mi arta haala hene kay umma ko min diwata eyyi umma jeew umma salam walla ari nettino naw mbam onon yimɓe cukkane tan Amadou onon tawino ndimban ɗon kay gartiron Sofia e am
régule problème tan walla onon cikki toon Amadou woni poubelle probléme ngar ɗon fof juppanto Amadou mi waɗanta ɗum hay goto ƴeew ko hooram woƴƴiɓe a faami son moƴƴino kay ni taw Sofia arte am onon on gonɗo ko bande he jokkere en ɗam nde yo jamfuuji ɗi yo kala ko wawno kew ɗo joni jaɓɓal ka gootal woni yo Ahmadou fontodiri hade galle yeeyede te ko Abdourahmane tan wawi en hen wallu an noon yaha haalde no yewtude Abdourahmane gandina ɗum yo yaha haalde Ahmadou guillaw guila bone mbaɗani galle o so yeeyama cohreɗi ɗen Bukari mi nani haala ma a nani tinno wat ko mbimaɓe ko nani wat noon de bébé il y a quelque chose qui cloche won keɓ cali haalde de Vera Mario. bismillahirrahmanirrahim jongal woy Bukari ko pamo mi. e gulani goni an bismillahirrahmanirrahim hey ani hemma Walla mi mai. woni de han Bukari giram de jawdam giram de Bukari jawdam giram de. bismillahirrahmanirrahim Yow. jongal an haldo am e hemma Nani. e hemma Comme jaado lori adi douce jonnon ban mi sampoyo ni ferti. bandu ferta ayyeegi ma han yo feere ma boni tampere gili ari tampere gili hoyni kam fasiraɓe na jala on debbo aɗa wura gurdam musdam nder galle aɗa toñe aɗa yenne aɗa huɗe aɗa fiye dépasse timani eɗo sukaɓe seraɓe gonno kono dole jeli Vera ma boni yo. feere ma walla taw feere peeje men boni wadde Vera men boni yo. wonma e jongom an e ko bone o ko jam Allah ni waɗi inami laaɓi noon Bukari an walla ngo pa ala ma ko sibi Allah ne la mi wira Bukari. Yow yitaram ne jeew sumuma jeew mi yira. wallahi jongom no mbaɗon ni yiɗi hoccindade ñuguuji affaire seernaɓe en affaire wileɓe en hinnami laaɓi wonɗo jahaɗa e ceernel walla ceernal walla bileeje tottuma toon ko ɓoftete Bukari mina ene komi yaade Bukari tinno sibi Allah so ko seeda ko darama lakam. jomon ma e gaccingol ñoguinugol mata anda hoɗon toon mbawi tottede asib walla keɓa ɓoftoɗon ɗe ɓalli mon ɗittaɗe wallahi feere ma boyi Vera ma boni an. woni heedi ma hande ko digal welani reni gondigu ko jam reni gondigal ko jam jeew anda jeew anda e haldo Bukari an ko woni? jeew wona jam jongom nani heɓima ay wallahi mon fito Ko wonti kam he? woto wi noon jeewam ar kay ar haaldo musab Allah He andi ko gandituma mine jongom gasi ha laaɓi cen. ala woto wi woto haaldir noon saabu Allah ene laaɗ mo jeew billahi moni heɓima ay an moni tallo moni ɓandu fof nduri wawi ɓendu Ay jita jinjoni ben haalan ma nane haala jongom ko biɗa kam. Walla ka jijjiɗo ɗum? saabu Allah ene laaɗ mo jeew kala ko wonno woppu hanti yawtu ko yawta ha laaɓa tos argay neɗɗo fitta neɗɗo ɓuri for ɗum argay ɗokat argay saabu Allah jongo ɗum samray an jeew anni yawno ar annen jeew argay wan ɗum samray se anni yawno anni samray maydan Jongoma ko woni? bismillah Tadio girme Musa. Girma musal ko musal girma. Comme jana lorade jana sama demde gila lori padam do fo ne pestan ba Eh? jono ko giram de Musa
naka deyta e bandu ma woni dal jeew joni girmaade wandaade jeew non jeew min kam o ñabbu kamba yaa an kam an neferi ñabbu baɗmi ala wona ko jibinaami ko kay peeje men boni yo jongo mo weeji massa joni jonde ala yimɓe nawen hôpital yo yo rek gendu yo ndax dow jeew ndax murmo sarde ko jeew ndax massa ndax jeew ndax waɗan ɗum murna ɗum guetti ɗe massa murna feew massa ko jeew min de yo Allah fortune o musiyeb e jeewe lawol jam bismillah rahman rahim yo baɗe sees yaw sees massa yaw sees Jabuti. Amudan holto pawda wiidade yeey gallo an hol fof to pawda wiidade yeey gallo holto pawda dum an Sofia an kam de kangada walla ko rewnder walla ko yawol an de mbariɗam yiya portama salminani jom gallam mi wotom salmin mi hatanma dum gongol o wi wotom salmintam pour kam mi salminma Sofia joni ki rewde ne jeytan pour medma yiidi pour medama rewi meddogo ko dum woni jawodɗami ko min ala mbawɗami yeyde ƴeew sa yiiɗi yo ma haalnat a salminat kam hedo mi haalamma ay ko mettuma ko wona min fawma dum musma ko beden wonde miñu dow en wadde yam ko weli ko safi kala jammo non walla kala subaha mo pinni ko dum mettuma Sofia a wawa waddu Abdourahmane ko waddade ma min ala ko mbawɗami yeey yidde noon ene wondo hakkude men kadi a waɗanimi respect joni ko tem jaɓantama ɗum noon a waɗat kam respect a wawa waddu Abdourahmane ko en baddani aduna a faami ala ko mbawɗum mi yeey par ce que keddam ƴetti noon mbaddume makko e sunna e faril ɗum ala ko mbawɗa hen tawi no musma ya wartoyo ok a jarama joni noon anne sawi a yiɗi laaɓede beela mi yeeyat gallo a yahat namdo Abdourahmane pourquoi Amadou yeeye gallo a nani de ɗum jiɗi mbaɗa e hoore ma he namdo Abdourahmane pourquoi Amadou ni jogui droit yeeyde gallo Amadou ko jimmi andude ko gandu ay min won tampini kam sa yiɗi andude sa yiɗi en jimmu ko kalna kam ko ɗum woni sa yiɗi anda wonata neɗɗo gokkami respect par ce que an guilnaɗo dewgal emi haalni noon ala komi haalnanima ala komi hollanima mais an hoore ma nde ala ndiyam quoi a anda jiɗɗoma a anda gañɗoma a anda pijirata ɗom wonɗo noon haɗa pijirata waɗe football pourquoi min Sofia wawa kam waɗe respect mi yiɗiranima noon kam pour a rokkata kam respect de a rokkat kam respect force te galle o min hanti billahi mi okkata on jaam ɗon jaɓɓumi ɗon jaɓɓami o onon goni hoɓe billahi ma on gandu mawɗo kurko say mawɗo bandi wawi ɗum bande ɓurtoni mbiya niveau tan ɗum min yes tan on mbawma haar Amadou haɗa noon an ka worgo hen wawi huɓɓu tan taw an a tinayi jongomo deke jabbu ɓurɗo fof yaaw ɓurɗo fof holɓen heɓti ɗum joni e jongom woni jongom dal nat nder tarode hen looto wonti tan ha ɓoy tan nanmi coow garmi tawmi ɓandu ndu hen ŋaañi joni affaire o wattiri boom ko guete a fandani ko posaɗo wadde jinni tawi ɗum to ala ɗum kam mataw ko ñabbu kolɓe neɗta ɗum kam mataw dabare addi ñaw o looto tono nder tarode he lottono affaire o dal ɓandu ndu foof ŋaañi ko ndiyam ɗam lotto ɗum woni walla ko hoɗum ko ndiyam hen mbeɗen walta ko foppotono ko sabunde nden ɓuɓtorto ko sabunde ɗum woni an kam Sofia hoto paɗa guenani Namour mi yaltat ɗo seeɗa mi ara mbe jogui ɗo rendez-vous goto e docteur Sangaré ko toon pam mi ara inchallah koto ko jambol ko jaam mi joguino procédure goto mino e makko guila avant eɗen desidira joni noddi kam yomi ar mi ƴeewa ɗum ɗon jaaha mi ƴeewoya
ke kono sar yak way non ya waddaw nangi wuli ay de mais mi yahat jonta mi art Bukari est-ce que a faami ko addu e kadi ɗum Bukari ana jojande ɗum ala baɗat ɗum a galle he mbo wona o Fatima Ibariye kuɗan hoto pawɗa ɗum billahi kam waɗi ɗum min wima noon Fatima ko ɓurɗi ɗum ɓalu ɓerde ala kam waɗi ɗum de ponɗa gimmanda joom suudu ma noon so renaki mbasa jongoma de Amadou an hoto pawɗa wiide ko Fatima tan waɗi ɗum an wadde wona Sofia boñi ɗo jonggom wawrani e mum goɗɗo ɓeyni ɗo nder galle he wawrani e mum en an pourquoi a miijaki hen Sofia Bukari wonata noon jiirɗa ƴeew min famɗi gacce quoi probléme uji moɗon mbinomi yo on jaggu ƴeew jaggu probléme ma am ala non Bukari ƴeew gondim ko yoni kam caɗele ɗe guurmi joni kam a faami ndekle probléme uji mon de jalton am ha laaɓa tos noon wayri tan woto haalnam probléme ma Amadou mami haalanma probléme am noon an Allah waɗi mawɗo galle o ko an Allah ardini galle o hunde wawa ɗo wat mbasa ɗum haalani force kalaniɗa ɗum force Namour min wonko jimmi namdadem jonjon ne jaltannomi damal ngal nde mi fotte Amadou mbimom an holto fawi aɗa yeeye gallo hol fof to fawi aɗa wi aɗa yeeye gallo o heɓɓitino noon wi kam somi yiɗi andude ko tegomi yeeye gallo yomi namti donc noon Namour jimmi ko kalna kam tan holko tagi Amadou en wiyam yomi namti ɗum jimmi andude mi uddi hooram nde de so Sofia sabu Allah en nira ɗum accinam Amadou Sofia Amadou añi tan ko hakkude men minima kala ko bonnata hakkude men hen Amadou woni an wadde nantaki an nde mbiyanma ɓacci gacca accinam Amadou accu Amadou Bukari merci Allah palkam walla heɓe am naat mi lappama hay ma ya ƴeew probléme moɗon mi ala hen haaju hande mbattami mawɗo hande dañɗa probléme hande joom suudu ma ñawi ha sohla cafrirɗa ɗo mi watta hen mbuuɗam mi yata hôpital ƴeewoyta haajam ala hen a yalto am ha laaɓa par ce que min ala ko on mbaɗanima o galle onon fof on lappi kam on koyni kam a nder o galle on mbaɗi ƴeew Bukari haydara an yo Abdourahmane yo jongom yo Fatima mi sohlani on yiñande eyyi hakkude ma Allah ko an haali ɗum billahi min an suusi ɗum haal eyyi Allah jarama Ahmadou moƴƴi wallahi jarama mi anda merde onon mbaɗ kam mawɗo on meeɗa kam waɗ mawɗo onon kay mbaɗɗomi tan salli nguur garɗo fof juula hen cukalel ha e hen wallahi billahi ma on kam gaccu tawi on bon mami on hollo min ɓuuri on bon tawi on mbaw on ŋat minne de ɗon ŋatmi ɗon ŋatami ha darga mais Namour min ko namdi mom ko bonande mbimom tan ko tegom yeeye gallo ƴeew ɗum a fotani ɗum namno an min koranima saka an Sofia tawi tan haɗa yiɗi hakkude men continue accinam Amadou par ce que Amadou ko bonnata hakkude men tan hen woni jamma yo ñalam noon ko hen woni accinam Amadou so balla koñ non ko haydara ke wadde ya guila wiyatani madame ya an Amadou an hangol eke man mi hanga wonko heeɓimi komi kangal wonko heeɓimi an sa hangama kadi hande hoorema Amadou an kalta ko Sofia ko ɗum min kaƴam ndi woni fof mi waɗat no welimi fof mi waɗat no welimi fof mi jooɗo ko welimi fof mi haala min jeeyi kaƴam woppitami kaƴam yoni kaɗe ma an kay sa hangama yo kaƴe haɗi ko yoni kaɗe ma kon kaɗani mbiɗa kaɗanema mbiɗa ɗum mbiɗa mbimi ko komi kangal ƴewmi haalma billahi sare alaki Amadou warma ɗo goɗɗo sare alaki warma ɗo goɗɗo de Abdourahmane min sohlani aduna darde mayde cohluy wara teke mbimi ko a wawa mawnu puccita guite ha mi ɗum waso mi haalanma min ne ko jiɗmi ko wuuro wona an bonnantami ɗum min noon min ne mbaɗanmi ko mi waɗata ɗum de wuur gurdama mais min ko mbaɗanmi ko wallahi mi waɗata ɗum wallahi sare alaki Amadou warma an waramo de hay fokofa watta billahi waram ɗem giɓoli haydara watta hay tusa watta hay ndiko mbatta joni on ƴeew jagguɗo aɗa mi jagga mi jaggi gasi o jaggo min an woppide min ɗon gonmi
mbimami koye waɗata ɗum a wona fokof ninam ɗon gonni eko jaggumi ko ɗo e galle ɗum mbaɗani billahi a wawa goɗɗo wawa fetel mawmi hulanimoni kay welma fo waɗ min soma foti gurdam par ce que ka bonnuɗo adunam ka bonnuɗo gurdamam ka jamfiɗomi ka sayi Amadou Dem boñ ɗo ɗo woni ɗo wallahi a famdiri hadde mi yah liñam o a famdiri hadde wat ko mbaɗanmi ko an merde way poko tampere gili ari tampere gili hoyni kam fasiraɓe nan jala jongo an ɓandu en mbaɗa aɗa en samor yetere Allah kono ɗeɗo podde gila jarmi ɗum borom tan ɗano eyyi leɗɗe ɗe sa yariɗe mbarat ɓandu ma no feewi bon kono feɗɗo samori sabori kay ko moɗum gueto ɗen perti eyyi mi waɗi seeɗa seeɗa mbarɗe niɓɓiɗani kam ala wala no feewi alhamdulillah rabbil alamin an kam jongom an kam o ñabbu kam ni nomi yawri an kam ande ɗum jaakani ne yawi nadde duuse yaltude tan hane hawni hawani Allah minde kam o ñabbu kam min kam ni nomi yawri min he ɗum kam fosi te an kam a même sa boni nde tan ɗum firti nde mi mem ɗum tan jimɓandu mo nde feɗɗa jongo min noon kam o ñabbu ni noon ɓardi min kam hakkillam ɓokkin tan taw ko ɗum aaya walla leɗɗe ɓoftoteɗe walla ko wayi noon par ce que ɗum ko aaya tan wawi ni waɗ walla neɗɗo Amadou andi ko jinmi jeeyama nde feere nde ƴettuɗa ko feere moƴƴere mbeɗa welti hen ɓaade yimɓe galle ɓe ko ni tan goto fof ko hoore mum tan andi goto ko beleɗa ko jiɗɗa wadde fof wat mbeɗa yaade ma jeew kalanma noon décision am min ƴettani hooram wona an haalanta min mbaɗani a faami par ce que min andi ko mbaɗami komi mawɗo te et puis wona ɗum hoto seyɗani gonɗoɗo galle mbiyeɗoɗo sellani wonde mi darani sakko ko muusima walla ko heeɓimo mi ƴettimo dal mi nawimo hôpital ɓe bindidimo leɗɗe mi artirimo mon ɗon kono Amadou ɗum fof mi haalani min ko kalantumami ko ɓuuri kam ɓendude galle o yeey ɗum est ce que anani ko mbimami ko o kay hoto waɗama haala min mi haalnima min mi uura he mi mawma he mi tottinoma kay ko ɗum joguinomi mi ala leɗɗe hakkude ma e Allah ala lekki gokki ɓoftoteɗi o gartinam mi wiyam ko hooram mi caɗani haala hono way wonko cohluɗa ñamol hono kon suufi aɗa soofi kono hay darmiɗa joni wadde woppu mi yaha mi ƴeewo mi yaha ɗo buuseɓe to tawi wonko ɓe mbari belma mi dañama hen heeñere daña hen coomori walla tew bawninaɗo waɗa lamɗam seeɗa pooba belma e samor kam nani lel pofteteɗa mi dogam yaha ɗo Ibrahima Aliou walla mbarak Elimane Fall tawi ɓe mbari haade heeñere nde gas belma e dañ coomori nani lel pofteteɗa goto fof ƴetta ko joguinoji yaha lawol mum en tout cas min dal décision am mi natnanima hen probléme uji am mi natnanima hen somi yeeyta wona haajuma mais min kam décision am om ƴettumi yaani mbawɗo mim haɗa waɗa hay goto wawa mi haɗatama mi wallete ɗo to dariɗa ɗo mi haɗatama de mi wallete wallahi sagal ngal timmi jewata an jaasi ko an boni ko an huuɗa Allah an aɗa foti konngol ngolngol hukkiɗa an foti yalta hunde ko ma an Bukari he ay galle o goto fof ko hoore mum waƴa min noon ko hoore goƴami noon goto fof ko hoore mum waƴa an jew haɗa foti hande jooɗade haɗa waɗa proposé yo galle o yeey yom fus yo goto fof tiftede mum ya ɗum foti yalta hunde ko ma an et puis an o gallem ndiwatɗa yoma yeey goto fof fecco gueɗal muya an so galle o yeeyama holko dañata hen hol fof ko ɗaminɗa e jeeygol galle o an ham fus et puis ko wona ko ɗum an ko ndiwatɗa ko tan haɗa doƴƴo haɗa waɗa parak haɗa heeño an jeew an eko dogata galle o noon hay somo yeeyama ganda hay goto bosta ɗo centimétre en tant que wona galle o foof jooɗi yimɓeɓe cimti ko kewno ko e nder wuuro he foof kala ko wawno ɗo kew ɗum haale ɗum laaɓa goto fof dor tuftede mum kewnoro e galle he sakane lijjite
holko nit ɓiɗɗo an ɓuri ɗum wappita on wallahi tata ganda kono haɗa yanna ɗeɗ ena gandi cem fuɗaade ko firaw bugay min haalay ɗum fof an ndir haala ma mi nani toon mbiɗa tata ganda ɗiɗi hen gandi kañum ena andi min mbeɗa andi wallahi tata ganda kono ɗeɗ ena gandi joni won kewata galle min komi anda de haalnanimi ɗum wonko kewan ndir galle he dimtinani ɗum bugay argay tata ganda kon ɗiɗi hen gandi ɗum ko woyi kono min de ɗo jaɓɓumi ɗo jaɓɓanmi di ay somi yaɓɓi ɗo fof mami anda tawi on bon neydi walla kewɗon peeje ma on gandu Amadou mbaɗ ɗon ɗum nde telen yo nin tan ko wawde enquête jarane futtindemi guit an kuɗaɗo Allah jasɗo an bonɗo jogorɗo bonirede o Sofia an hinami laaɓi temmeɗo suusi teg junggami deftere on ñabbu keɓteɗo joom suudama o jongoma yaltani hen Bukere ay haalullaji bolli puyɗi kaltani jimmi ko duttina ɗum to giɗɗa ɗum wona nani mi rutten ɗum tittunomi ɗum to eyyi duttina ɗum giɗɗa walla de mi toɓɓinaɗi ɗo ɗi ummi e nani saabu haɗa yanna ɗum jooma jongoma ko heɓti ɗum ko wona hay goto sona jongoma ɓolo par ce que a wawrani ɗo hay goto te jongom ɓurɗa ɗo añde galle he Bukere worma toñam Bukere wor toñam pour kadi wiyam ko min toñanima kalmi ko gongo toɗoɓe joppoto heɓe mbi Fatimata yo naggam Fatimata ala nden ɓerde te Fatimata ko juulɗo ko neɗɗo moƴƴo bonnani bonɗo o noon ena anda saabu gueɗe mbiɗa cippo nder galle he corok mbadda ga yimɓe Abdourahmane mbadda ga yimɓe Ahmadou mbadda ga yimɓe Jeewa gadda kala ko yogoyta ko bone an arten yakka moƴƴi gadda affaire on arde ma ta Jeewa wallahi mi anda min kay komi ɗo rino tan no memnomi sabunde nde jimi ko ɓandam ɗo nde ngara ɓandam ɗo nde ngara giram ɗe perti lami tot mi anda nande tarode lotade ɓandu ma wayni ɗum hamdude ha wonani joni holo ɗum ɗo ɗum on cabundi lotanoɗaɗe ɗum koɗo fayno aɗa Bukar range ɗum ɗahol ɗon ta pawno ɗum Bukar est ce que moftani ɗum Bukere wona mbiɗa ko min waɗi ko min tawi mbiɗa min tawi waɗi wona min waɗi ko min tawi ala ko mbawɗa hen onon gondude mon fof bonat gondude mon hayskere moƴƴuno bonat min tawi waɗi ala ko mbawɗa hen ko joni noon hanti mbattuɗa amde aɗa yahina kosɗe an ko min kuccata haɗa wiya ko an tawi ko an mawɗo so respectani hoore mum wona suka respecteur ɗum jimmi ko ganda hoore ma respecta hoore ma kaɗa place ma goppa kam ha sela wenceng wona nani bonne dagal ngal kalatnoɓe a tabatini ngal min tawi a tabatini tawi ala ko mbawɗa ɗum ɗo noon kalani on ko o jow ko moy woni koko wonatno ko on criminel o jasɗo puso wuuro an kay ɓuuri wappirde an dokkewi an kay ɓuuri an jarani i sona Bukere o soyni kam ɗo mbeɗa ara jettimo wi kam debbo makko wondi ko min fayi ɗum on foti widemi noon mbimo min ko min tawi waɗi noon tawi ko min waɗi sa waɗano noon a wiyetake o noon feti se wona annanma merci beaucoup ƴeew sa ƴattimo tan watta e nder ma sa huwe dow mi sartay dow ma an Abdourahmane min kaldata an kay Abdourahmane hono mbaɗatanmami respect hono mbaɗatanmami respect haɗa jagga ɓe sayi sa yeɓe haɗa tega dow oram say ko an jagore aɗa waɗa ele rewɗo nat mi fota jungo mammi nat aɗa yana ni ari ko jiɗmi kandanta ayo ñan fo jungo mammi ɗum mi ñamma goto haɗum andi Abdourahmane wallahi sa accane ko waɗata ko ma junggam mem ɗuma mami diwa hami yaɓɓa dow hoore muhe mi ɓora gati muɗi ha laaɓa ala mbawɗa hen feri eyyi sa ñane ɓorɗa gadi mo haala mi wanma ndel ha laaɓa tosa wadde sa pari jaltinami laara nayyi ɗum ɓe jiɗɗan fenal ma ñaama ɓenɗon ɓe welani darmiɗa kono kam ma ñaam hunde kam seeɗa kam mbaɗa e riidu ma ɓenɗon ɓe hokkani ko deya wunnon ma kafe jara jarani mi yarata a ñamata seeɗa ƴeewa moƴƴi hoppio noon joni moƴƴi mbeɗa nder suudam ko cohluɗa fof kalna kam nani jarama merci a jarama amin
Abdourahmane an Abdourahmane ko cokolɗa joni Abdourahmane an bate an a wasa andu an yoɗo gonɗa ɗo ko riba mbaɗata ko bonande ɓurde nahde bar bon mbaɗata ko debbo janan gonduɗa de sa witi kam noon mi waɗa maya sa witi kam noon joni mi ñamaɗo ñama ay won guiji bugoy Abdourahmane wallahi ko momata ko ñade ɓoltuɗa ɗum ma andu wona cekkata ko woni ga Abdourahmane wona cekkata ko woni am tawento koko ɓuuri weɓ ɗum mbiɗa koko ɓuuri weɓ tawento Abdourahmane joni ñamam Abdourahmane an haɗa mi fotaneno de Abdourahmane ñamam Abdourahmane mamam ƴeewa sa renaki mi ñamma tawangi koɗo ngal koddi Firawon gandanɗa hoore ma gonduɗa ɗo haɗa waɗa jaalo haɗa waɗa cakan haɗa winni becce tan kalɗo fof mbiya haɗa yana dow mum tampere gilli ari tampere gilli hoyni kam fasiraɓe nan jala on debbo aɗa wura gurdam musdam nder galle aɗa toñe aɗa yenne aɗa huɗe aɗa fiye